assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga ɗa koyngal ne wonno ene nandi e koyngal innira ɗa wiya koyngal. Ɗa koyngal wiyete ɗa koyngal. Mbiyam noon pular e arab e qur'ana kamɓe nandi masɗe to bange polle maɓɓe, to bange siddaji maɓɓe, to bange yaha ngara maɓɓe, aɓe nandi yaadu. Ɗum saabi ƴettumi noon pular o nawa lesto ommodira hen yaada hen paamira noon. On jiiɗa o ne lesto ne masa dow ko arab ne masa. Kadi mi wiinoma kadi saɗa ƴetta alkol aɗa masa ɗum waɗa 5 dow 3 hakkunde 4 less. 5 dow mbasa fodde, 3 hakkunde mbasa fodde, 4 less gona pooɗoje ɗe. Joni noon ko ɗa fooɗani, ɗi fooɗani, ɗu fooɗani, aɗɗ mo kowal fooɗani, aɗɗ mo sidda fooɗani. Hakkunde ɗiɗi no mbiyata ɗan fooɗani, ɗin fooɗani, ɗun fooɗani. Ngara pooɗa ɗa fooɗi ko fooɗi mo alif taƴƴo. ɗi fooɗi ko fooɗi mo yanara. ɗo fooɗi ko fooɗi mo wow taƴƴo. ɗe fooɗi ko fooɗi mo yanara alif jowiɗo. Ni foti. Bisimillah janguen. ɗa, ɗi, ɗo, aɗɗ, kowal, aɗɗ, sidda, hakkunde, ɗan, ɗin, ɗon. Jippos gara pooɗen. ɗa, ɗi, ɗo, ɗi, ɓamtu, ɗa, ɗi, ɗo, aɗɗ, kowal, aɗɗ, sidda, garal hakkunde, ɗan, ɗin, ɗon. Ngara pooɗen. ɗa, ɗi, ɗo, ɗi, ɓamtu gotal ɓaren. ɗa, ɗi, ɗo, aɗɗ, kowal, aɗɗ, sidda, hakkunde, ɗan, ɗin, ɗon. Less pooɗen. ɗa, ɗi, ɗo, ɗi. Alhamdulillah timmi. ƴettu kuƴol ma e karnema mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew camorɗoma ɗakkoɗa sara makko o holluma o walluma ha jiiya lawol. aɗa yaman walluma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiiya WhatsApp o ngara caggitoɗa saggere ma. A saggani ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. On jarama. Wassalam.